Darsu 3, al aslu thani, ko daƴƴere ɗimmere nden, ko woni ɗum ma'rifatu dinil Islam, ko andugol diina Islam, bil adillati, wondude e dalil. Wa huwa ɗum al istislamu, ko jebbilanagol lillahi Allah bit tawhid, wal inqiyad lahu, e ɗoworgol mo bit ta'ah, wal khulusu, e laɓɓinangol mo, laɓɓingol mina shirki, itta mo e shirku, itta mo e kafidede legoy. Wa huwa ɗum non salasu maratiba, no woni e martabaji tati, gradiji tati, escalierji tati. Ɗin tati ko al islam, wal iman, wal ihsan. Wa kullu martabatin, kala kadi martaba e nder ɗiɗo tati, laha, on kadi no mari arkanu tugaale. Al martabatul ula, martaba ara non al islam, wiɗen ko islam o. Fa arkanul islam, tugal islam ɗen khamsatun, ko ɗe jowi. Hay téléphone ji ɗin hino yimude ɗe, hino hunjiɗe, hino filli fillinnoɗe. Ko woni ɗen, shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullahi, go'o. Seedi tago ala reweteɗo si wona Allah, Muhammad ko nelaɗo Allah, go'o. Wa iqamu salati, e ñiɓugol e julde nde, wa ita'u zakati, e ittugol zakka, wa sawmu ramadan, e horugol lewru suumaye. Wa hajju baytillahi al-haram, e hajjoygol ka suudu Allah teddundu. Fa dalilu shahada, dalil seedeyagal ngal ka Qur'an, qawluhu ta'ala, ko daalol Allah, shahida Allah, Allah tigi o seedi tigi annahu no ko woni, la ilaha, ala reweteɗo illa o sona kanko, wal malaikatu, malaika ɓen kadi seedi tike, wa ulul ilmi, jomiraɓe gande ɓen fop seedi tike, wonde qa'iman kanko Allah ko darorɗo bil qisti no nunɗiri. La ilaha, ala reweteɗo illa huwa, sona kanko, al azizul hakim, kanko on tedduɗo, ñeñuɗo o. Wa ma'anaha, ma'ana ko woni ɗum, ko wonde la ma'buda, reweteɗo ala walegoy bi haqqin e gonga illa Allah, wahdahu, kanko tun. La ilaha on nafiyan, ko riwuɗo itti jami'a ma yu'badu, dendangal ko rewete kon min dunillah ko hewta Allah. Illa Allah on, musbitan, ko tabintinan ɗum al ibadatu, dewal ngal lillahi wonande Allah wahdahu, kanko tun. La sharika, hara o maraka mo o kafida fi ibadati e nder dewal makko, e diina dewal ko rewete kon. Kama annahu, wa norini non kanko Allah, laysa lahu, alanamo sharikun ɗimmojo fi mulkihi e nder laamu makko ngu, o maraka fidiɗɗo. Wa tafsiruha, firo mum alladhi ɗum, yuwaddihuha, ko o laɓɓinani en ɗum, ko laɓɓini ɗum qawluhu ta'ala, ko daalol Allah ngol, wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qawmihi, innani bara'un mimma ta'budun, min ko mi woɗɗitiɗo ko on ɗo rewde kon. Illa alladhi, so nara kon Allajo fatarani taguɗo lam, fa inna on no sayadini o fewnay lam. Wa ja'ala, Allah waɗingol konngol kalimatun, konngol baqiyatan heddotongal, fi aqibi, e place maggol on, ha ñande darngal dari, la'allahum, no gasa kamɓe yarji'un. Wa qawluhu ta'ala, e dalal makko, qul, wi ahlal kitabi, kono yimɓe defte, ta'alaw, are ila kalimatin, faade gollitirgol konngol ngol andanɗa hoore ma, sawa'in baynana wa baynakum. Ko woni ngol, alla na'buda, ko wonde en rewata en fof illa Allah, wala nushrika bihi, kafidata e makko shay'an, hay e hunde. Wala yattakhidha, jogitata ko ba'duna, yoga e men, ba'dan, yoga, arbaban, ɗimmoɓe reweteɓe, min dunillahi, accen Allah. Fa in tawallaw, so woni ɓe hucciti, ɓe salike, fa qulu, onon julɓe ɓen wi'e, awa ishhadu, seediteɗo, bi anna mene muslimuna, ko min jebbilaniɓe Allah, min jaɓi. Wa dalilu shahadati, dalil seedeyagal ngal, anna Muhammadan, wonde Muhammadu Rasulullah, dalil ɗum ɗon. Qawlu ta'ala, ko daalol Allah, ko Qur'an o daali, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun", hino satta, alayhi, e dow makko, ma anittum, kala ko tampinta on, harisun alaykum, ko lerɗan ɗon ko wiyete ko moƴƴere, bil mu'minina, gomɗinɓe, ra'ufun, ko hinnotoɗo ɓe, rahimun, ko yurmeteɗo ɓe. Wa ma'ana shahadati anna Muhammadan Rasulullah. Ma'ana seede wonde Muhammad ko nelaɗo Allah. Ko woni ma'ana ɗum? Ma'ana seeditagol ɗum tigi tigi mum on, awa lego e ta'atu, ko ɗoftagol mo, fima amara, e kala ko o yamiri, wa tasdiquhu, e gongingol mo, fima akhbara, e kon ko humpiti, wa jitinabu, e woɗɗutugol ma anhu naha, kon ko tata kanko nelaɗo haɗi, wa zajara, o ñaaɗi fi mum. Wa alla yu'badallahu, e nde Allah rewirtaake, illa bima shara'a, so wonaa no sar'inirino. Wa dalilu salati wa zakati, dalil julde e korka, wa tafsiru tawhidi, e firo tawhidi, qawluhu ta'ala, wa ma umiru, ɓe yamiraaka le, illa liya'budullah, so wonaa ɓe rew Allah, mukhlisina lahu din, ɓe laɓɓinana mo diina kan hunafa. diina kan ko laaɓuka fewɓe. Wa yuqimu salata, ɓe ñiiɓa e julde nden, wa yu'tu zakata, ɓe itta zakka jawle maɓɓe ɗen. Wa dhalika dinul qayyima, ko ɗum diina fewu kan. Wa dalilu siyam, dalil korka kan toujours qawluhu ta'ala, ko dalol Allah. Aya on ɗo ka Qur'an ka suratu Baqara, "Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun." Wa dalilu hajji, dalil hajji on qawluhu ta'ala, ko dalol Allah, "Walillahi ala nnasi hajjul bayti man istata'a ilayhi sabila. Wa man kafara," kala yedduɗo, "fa inna Allaha," no Allah, "ghaniyun," ko galo yondiniɗo, "anil alamina," ga e tagore nden fof. Haray ko ɗum ɗo woni, bi ma'ana kañum e daƴƴere martaba arano, ko ɗum ɗo woni kañum Islam o. Al martabatu thaniya, martaba ɗimmo e martabaji dina ɗin tati, al iman, ko gomɗinal ngal. Wa huwa ɗum non, ko wiyete iman, bid'un wa sab'una shu'ba, ko pecce 70 e quelque. Fa alaha, ko ɓuri njanɗude e majje fof, ko ɓuri mawnude e majje, qawlu, ko wi'gol la ilaha illallah, wondude e gollitirgol konngol ngol. Wa adnaha, ko ɓuri fanɗude e nder ɗe pecce fof, imatatul ada, ko ittugol lorra, ko lorrata yimɓe ɓen andi tariqi ka laawol goɗɗo no liɓi poore hun koya, ma forowol banana e ko nandita tawi ɗum, ma lekkum, ma jullere no ɗo, ma hayre, ittugol ɗum ɗon. Wal haya, faame non ko wiyete kon hersa, shu'batun, ɗum ko salndu, minal iman, immorde gomɗinal, immorde limanankaaku. Wa arkanuhu, tugaale iman ɗen ɗo, sittatun, ko ɗe jeego, ɗe ɗo no ɓuri ɗeɗa, ɗeɗa ko ɗe joyi. Ko woni ɗe, an tu'mina, ko nde gomɗinta, billah, wa malaikati, wa kutubi, wa rusuli, wal yawmil akhir, e ñalaande sakkitinde, wa bil qadari, e koddiri e Allah on fof, gomɗinamo, khayrihi wa sharrihi, ko moƴƴi ton kon e ko boni ton kon. Wa dalil, dalilu ala hadhihi al arkan, e dow ɗe ɗo tugaale, as sunnati, ka sunna, ɓayen adde ka Qur'an kañum, qawluhu ta'ala, ko dalal Allah, laysal birra, wonaali ɗiggere, wonaali moƴƴugol, wonaali dewal, an tuwallu, nde fewtinton tun, wujuhakum, geece mon ɗen, qibala al mashriq wal maghrib. Walakinnal birra, ko woni ɗiggere, ko woni dewal, man amana, alegoy ko on gomɗinɗo, billah, wal yawmil akhir, e ñalaande sakkitinde, wal malaikati, e malaikaɓe, wal kitab, e defte ɗen, wan nabiyina, e annabaɓe hedditiɓe ɓen fof. Ko ɗo wiyete julɗo, ko ɗo wiyete gomɗinɗo, ko ɗo wiyete ɗigguɗo. Wa dalilu qadar, dalil gomɗingol koddoriye on ka Allah iwri, qawluhu ta'ala, inna, menen, kulla shay'in, kala hunde, khalaqnahu, men tagi ɗum, bi qadarin, e eɓɓore. Kala arsike ko heɓuɗa e nder ñallal, ko ɗuuɗi o, ko fanɗi o, andu ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala wonno ko eɓɓanno ma. Yo Allah eɓɓan en, o ɗuɗɗinana en, o yaññana en. Al martabatu salisa, martaba tataɓon, al ihsan, ko moƴƴingol non jooni non. Dewal mum ngal e dendanangal kala golleeli aduna hino naati ɗon. Al ihsan, moƴƴingol ngol kañum o martaba tataɓo ɗon, rukunun wahidun, ko farillawol gotol pet mari ko hunde wotere, bi mana woni, ko on tigi remplaçata. Wa huwa, ko woni ɗum, an ta'budallaha, ko nde rewata Allah, ka annaka, sikka, an tarahu, iɗa sutimo. Juulira wasi iɗa suti Allah. Hoorira wasi iɗa suti Allah dendanangal dewe ɗen. Sabu fa in lam takun tara, so tawi woni an a sutakimo, fa innahu, kanko kañum, yaraka, himo sutima. Watten yil. Wa dalil, dalilun qawluhu ta'ala, inna Allaha, no Allah, ma alladhina, himo wonde ɓen, ittaqaw, hulɓe mo, walladhina, e ɓen ɓe anndanɗa hoore ma, e humɓe kañum musinuna, ko ɓe moƴƴinɓe golle. Wa qawlu, e dalal makko, wa tawakkal, hoolor, alal azizi, e oɗo Allah joyteɗo, arrahimi, yurmeteɗo, alladhi, o, yaraka, sutiɗo ma, hina taqumu, sanga nde immotoɗa, wa taqallubaka, e ka waylitale ma, fi sajidin, ka sujudeje, bi mana ka juulugol. Innahu, no kanko Allah, huwa sami, kanko on non, al alim, kanko on annduɗo on. Wa qawluhu ta'ala, e dalal makko nokko, ka o daali ma, ma takunu, laatata ko fi sha'anin, ma takunu, a wonata fi sha'anin, e nder programme, e nder fiyake, Wa ma tatlu, a jangata min immorde Qur'an, wa ma tatlu, ko ɗum woni, on jangata min immorde nde ɗo Qur'anare, min Qur'anin, immorde e jangi, wala ta'maluna, on gollata min amal, immorde e golle, wo golle janɗi fanɗi boni moƴƴi, illa kunna, sonna men laatike alaykum, e dow mon, shuhada, ko min seeditiɓe, ko feƴƴinɗon ɗon kon, ko waɗɗon ɗon kon, idh tufiduna fi, saanga nde waylitoto ɗon, waɗon mouvement e gollugol gollal ngal. Wa dalil, dalil on min as-sunnati, immorde ka sunna, hadis Jibril, ko hadis mo Jibril, yewti en, al-mashhuri, lolluɗo. Ha, an Umar, ko ƴetta e Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Qala, wi kanko Sayyidina Umar woni en fillanade. Baynama nahnu julusun, tuma nde tawno tun meɗen jooɗi, inda nabi, takko Nelaaɗo Allah on. Id tala'a, tuma nde yaltutuno, alayna, e dow amen, rajulun, ko ɗum woni e gorko, shadidu bayadi thiyabi, tiiɗuɗo rawnugol conci, conci ɗin hino rawni pen. Shadidu sawadi sha'r, tiiɗuɗo ɓawlugol sukundu, sukundu no ɓawli mir. La yura, yi'etaake kadi, alayhi, ɗo makko ko neeɓuɗaa mo ndaarude, atharu safari, batte yaadu ndun, batte laawol koyɗe ɗen ndugga, lakkaaka hay huunde e aduna. Wala ya'rifu, tawi anndaa mo, minna, e amen ɗo, ahadun, hay e gooto. Fa jalasa, o jooɗi, ila nabi, takko Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa asnada, o jicci, rukbatay, koppi makko ɗi, ila rukbatay, takko koppi Nelaaɗo ɗin. Wa wada'a, o waɗi, kaffayhi, newe makko ne, ala fakhidhihi, ka hoore buse makko. En yi'oyay riwaya goo wi'uɗo, ko ɗum woni o ƴetti sookeeje makko ɗen, o fawi ka hoore buse makko kanko. Ɗo non, ko ɓuri faaminaade ɗo, kon ko o ƴetta, o fawi e hoore buse Nelaaɗo ɗen. On saa'i, wa qala, o inni, ya Muhammad, akhbirni, humpita, anil Islam, ko wiyetee Islam. Qal, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, ko woni Islam, ko ɗi piiji ɗo, an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, wa tuqima sala, wa tu'ta zaka, itta zakka, wa tasumu Ramadan, wa tahujjul bayt in istata'a ilayhi sabila. Mo waɗi ɗum ɗo, haray waɗi Islam o. Qala, wi, sadaqta, ko goonga ma nani. Fa ja'alna lahu, men wontani mo, men wonti fii makko o alhaali ɗo, fa ajibna lahu, men haawi mo, yas'alu, mo landaade Nelaaɗo e saddigu mo goonginde mo, ɗum ɗo le no ŋalɗini. Qala, o wi kadi, akhbirni, humpitan, anil iman, fii ko wiyetee iman. Qala, Nelaaɗo jaabi ɗon kadi ɗii ɗo piiji jeego, an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khayrihi wa sharrihi. Qala, o wi, awa akhbirni, humpitan kadi, anil islam, ko wiyetee kon, anil ihsan, ko wiyetee kon ihsan. Qala, Nelaaɗo maaki, a ɗon non, an ta'budallah, ko nde rewata Allah, ka annaka, a sikka e an tara aɗa sutii mo. Fa in lam takun, si a laataaki tara aɗa sutii mo, ko ya faamu, fa innahu, no kanko kañum, yaraka, himo suti ma. Qala, o wi, akhbirni, humpitan, ani sa'a, awa ko wiyetee kon kadi fii ngal ɗo darngal, humpitan, bi maana ko entuma darngal dartoowa. Qala, ɗon Nelaaɗo maaki, mal mas'ulu, wonaali lanndaa ɗon, anha, fii ngal lanndal, bi a'lama, himo ɓuri anndude, mina sa'il, di lanndiiɗo. Bi maana lanndiiɗo e lanndaaɗo fof no fota, hay e gooto e maɓɓe alaa annduɗo fii ko wiyetee kon darngal. Qala Jibril wi, awa on saa'i ma ɗum le on gorko inni, akhbirni, a Nelaaɗo humpitin, fii an amarati, a gaay maandeeji maggal on, ko honɗum waɗata, ko hollata darngal ngal ɓattike. Qala wi, an talidal amatu, ko nde korɗo jibinta, ko ɗum woni rabbaha, pullo makko on. Ɗum no ari fasonji ɗiɗi, firooji ɗiɗi. Firooji goo no holli nde korɗo jibinta ɓiɗɗo mum, bi maana awa legoy nde goɗɗo ƴettata korɗo mum, tarto e makko tun, on korɗo makko jibina, ƴetta reedu jibina. On anndi on boobo ɗon ko pullo, bi maana ko dimo, haray ko neene makko, bi maana jooni woni jiyaaɗo on. A anndi jiyaaɗo on jibini pullo muɗum on. Ɗum ko riwaaya goo. Riwaaya goo, ko nde debbo, nde pullo jibinta jiyaaɗo mum, aalegoy ko nde goɗɗo sonnaajo jibinta gayna ma ɗum gorko, tawa ko kanko woni kurkaadu gollanoo ɓiɗɗo makko, ko ɓiɗɗo makko on ko jooɗotoo, komportoo, habboo yoɓaneede lekkol, habbee soodaneede kuntu mbireedi, habboo kadi hiraande e soƴƴaare. Ɗon, ɗum ɗon kadi ko façon riwaaya ko tawata neeneejo on wontii korɗo, wontii golloowo, wontii boydi makko. Ɗum ɗon kadi ko jeyaaɗen façon mum. Ɗiɗi, qaala o wi'i, an talidal amatu, wi'ɗen ko nde korɗo jibinta e rabbataha pullo makko on. E addi expliqué yonji ɗin ɗiɗi. Wa an tara, e nde yi'ata al hufata, ɓee ɗoo seppooɓe, al urata, holɓe, al alata, al hufata bi maana ko wiyetee hufata, ko tawɓe, ko seppayɓe wattaaki paɗe, al urata, holɓe, al alata, ri'a annas, aynanoowo yimɓe ɓen, tampuɗo, aynoowo na'i, taa waɗu ɗum. Fil buni, ri'a asha'i. Wi'ɗen, wa an tara, ko nde yi'ata al hufata, bi maana seppooɓe, al urata, holuɓe, Cunci ɓornaaki al alata, holuɓe, al hufata ko holuɓe hoore, bi maana lego ɓe hippaaki kufune. Al urata holuɓe cunci ɓornaaki, al alata holuɓe teppe ɓe wattaaki alago miskinaaɓe ɓe mara ko watti hay hunde. Ri'a shay aynoɓe dammi ka burure ka fulawa, yatatawaluna ko ɓe waɗata folondirgol fil bunyani e mahugol ɗiɗo etasiji. Qala o wi, famada, ko ɗum woni o muti. Falabisna min ñiiɓi ɗon maliyan gokkum ɓaawo landi ken ɗo jaabama ɗum ɗo muti min ñiiɓiti ɗon seeɗa. Faqal, on sey Nelaaɗo maaki, "Ya Umaru, atadruna, hiɗon anndi mani sa'il, ko on bon landiɗo ɗo on jooni?" Qulna min, "Allahu ko Allah wa rasuluhu," e Nelaaɗo makko on alamu ɓuri anndude e fi oɗo. Qal Nelaaɗo maaki, "Hada wa o mo yiɗon ɗo Jibril, ko Jibril ni, atakum o ari on, himo ari on, yuallimakum fi yo andin on, fi yo jannu on, amra dinikum fiyake diina moɗon." Kankan ko Jibril, ko ɗum addi mo. Goɗɗo hino lando landal fi hoore mum, goɗɗo no lando landal fi ɗimmoɓe muɗum. Yo Allah faami en kon ko e defte ɗen, okkora en baraji kon koye mum, wallahu a'la wa a'lam. Kala ko tawata faaminaaki, goɗɗo hino faala noddude faamino moƴƴa moƴƴa e nder dar so on tigi nodda e 67 60 53 09, 68 60 53 09,